bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa haɓirirde Piindi TV amtuɓe yebde émission holmo woni an en calmini khalifaɓe diine kono kadi en calmini khalifaɓe aada kono on calminɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he tuggude baba Abou Habsatou Coumba Hamme ha yetti Daoud gueddaɗo Maymouna Tafsir ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe galle he tuggude baba Hammad Thiam yetti ɓen ɓe ganduɗa ko mawɗo filmoɓe ɓe woni Ali Fall ha yetti on mo ganduɗa ko Djiby Dieng en kamɓe foof en calminiɓe ko ngol waɗi laabi temedere e capanɗe jeegom e ɗiɗi ko eɗen mbaɗa oɗo émission biyeteɗo holmo woni an nde tawno naggue wawa wiide ladde albarque ñande foof ko hen dawata eɗen bismino noon mo bisminoɗen on mo ganduɗa ko général Dia ɗum o lolliri mbo wiye Abou Dia o lolliri ko général Dia tawno sa wi général tan ɓe mbi ala ko Abou e wooda wiɓe ala ko général kono foof embo wiye noon ɓe dañƴen tonggode capanɗe jeetati e ɗiɗi o ari ɗo ɗum noon kadi ko kanko e biyeteɗo Mbaye Adama Mbaye kono kadi ne jaaɗen ha dañƴen temedere e capantati e nayyi kanko général Dia kadi no ari ɗo kono en katta ɗon eɗen gonde biyeteɗo Amadou Dia ñalamo kam mandatno jogori waade saabu ko yettaɓe Dia tan goni ɗo Amadou Dia ko dillowo e galleji e nder lamorgo leydi Sénégal jeeyowo nokkuji ɗum noon o ari ɗon kanko koye tonggode men temedere e nogas kono kadi ina tawtora bani men debbo mbo wona bandi debbo biyeteɗo Aissata Mamadou Djouba Dia ɗum noon ko ɗo e hande e nder tonggode men ndeɗo en mbatta joni joni noon so wona tottude général Dia mataw ko toon gaddoɗen tawno général kam en mbaɗat sappo mataw calmini ɗum noon général assalamu aleykum waleykum assalam wa rahmatullah Bamodi frère Bamodi mi salmitima mi juurimama mi salmini mi juurima dendagal téléspectateur uji Piindi TV mais aussi yeɓoɓe en à travers les réseaux sociaux mi salmina mi juuro direction galle o équipe o e dendagal gonɗo ɗo e galle o Piindi TV mais aussi mi salmina leñol ngol foof mi salmina aduna o foof salam mi salmina aussi mon confrère e walla co-débatteur monsieur Dia no mbiɗa ni hande ko ñalawma diadiaɓe mi salmina hiérarchie o ha yettomo mais mi salmina aussi sœur am mo kalɗa joni o mbaɗɗomi accompagné hono Aissata Dia so wonano Daoudou Moussa e Harouna Moussa tan mention spéciale ɗum noon ceerno Amadou Dia assalamu aleykum Bamodi Ba salminama juurama ceerno Abou walla mo mbiyatamo général Dia ko Allah waɗata hunde foof no waɗa e ñalawmaji ɗi ganduɗa hoorema ɗum ko Allah tan waɗata ɗum Allah rendini min ɗo minen foof yettode Dia kono anne kadi aussi Bamodi Ba machallah mention spécial ko mbatta ko eyyi min calmini kadi bandiraɓeɓe min calmini borom galle o baɗɗo feere ha ɗum ɗo waɗi eɗen ñaago Allah kadi nde Allah hokkatamo doole e sembe no waɗiri eno continue wadde ha ɓuura ɗo yo bandiraɓe men ɓe kadi jaggu hen no feewi mbawa kadi aussi wadde hen juuɗe mumen par ce que ko ɓamtare leñol wona goto jeeyi ko enen fof ndendata pecce yo Allah waɗa men jaam mi salmini wonɓe ɓe fof madame debbo o aussi mi salmini ɗum no fewi no fewi no fewi Seydou Dia mi wima Bamodi Ba annene a salminama a juurama ko ene wayno général jaɓanten ko opérateur économique dillowo kadi ni e banggue nokkuji ko mbiyeten mataw sen jiggoyaki e hôtel aji eko way noon e resto ji eko way noon waɗi ɗo noon waraga yawtunoko ene wiye covid 19 caɗele guuranomo hen hol caggal mum banggue onon hôtel aji hol gurdam mum a jarama kadi ko question baɗɗo important baɗɗo intéressante plutôt par ce que covid o mi haalin ɗum ɗo tawi ko hôtel aji ɗino maayi mataw covid o ar ɓeydi warde ɗi hande kala mo alano hen capital moƴƴo aɗini waɗa peeje ma aɗa jokki lawol ma mais kala hen kam gurannoɗo gurdam tan wuura hande ma e janggo on kam mboɗo sikki waɗi disparaître so évaluation juste waɗanoma après covid o par rapport e hôtel aji ɗi a tawat on secteur ina jeeya e secteur mo covid o ɓuuri addande caɗele ɗum noon wona nden ko avant mi haalnima ɗum ko avant pendant covid o mais aussi hande après conséquence uji ɗi ko hande ɓuuri musde eɗen gandi Sénégal wonno sifori ɗo henne hôtel aji ɗi ko ɓuuri hen hewde kala hen mo jiiɗa so wona Touba ko jeeyi ɗum ko arabe so wona arabe ko neɗɗo ɓaɗejo mais ƴettata tan ko kala hôtel mo nanta ɗo hande pour ganda enen e ngal banggal enen leydi ndi en daraki hen no fewi kala hôtel mo nanɗa ɗo tawi ko 5 étoiles ha 4 étoiles ko Touba koye arabe jeeyi ɗum ko pour yimɓeɓe mbawa famde
hôtel fof mo nanɗa ɗo 5 étoiles 5 étoiles so mi yiɗa wadde publicité kono hannde sa haali ko wayno King Fahd Palace sa haali ko wayno Pullman wona wadde publicité sa haali ko wayno Nouvotel sa haali ko wayno eɗi keewi eɗi keewi mi yiɗa limde ɗi tan mi woppa ɗi mais ko ɓuri heen heewde ko 5 étoiles e ɗiɗo marque uji ɗiɗo on mbimi ɗiɗo noon hannde ina mbawani koye mumen Covid ara wasa arde eɓe mbawani koye mabɓe laamu ƴetta toon ñamade heewde wasa toon ƴettude ñamade heewde eɓe mbawani koye mabɓe par ce que ko tubakoɓe ko arabeɓe mais sa ƴetti noon après ɗin hôtel aji 5 étoiles 4 étoiles hankkandi ko 3 étoiles 2 hôtel 2 étoiles ɗum woni motel aji e ko nanta résidence d' habitude ko ɓuuri hen par ce que ko hôtellerie ko gembi ko heew joni noon so tawi ko résidence joguiɗa aɗa wiya ko hôtel ko résidence e hôtel mbawa fodde joni noon so tawi an a ala doole no gurduɗa patɗa koye clientèle ma te clientèle o koye période aji andi o saaha joni ɗo gonɗen o saaha hôtellerie welat par ce que clientèle o heewat aroɓeɓe goo kewat par ce que gonɗen koye été décembre hankkande kala nde ari novembre décembre hankkande kam hôtellerie wayata kono almudo ɓarɗo no gayni ina foti hodde galle mum beele wona ɓen ɓuuri moon fewde gonka comme joni saluji ɗi no mbaɗi clim nokkuji ɗi no mbaɗa clim aɗa ñaama no feewi hay goto dillata to sa yeehi enen sénégal naaɓe no mbaɗɗi taw jiidani ɓey toon mbaɗi beele wona ɗum kadi ala aɗa andi liggey rokkat ɗum doole tan ko kalis touba ko kañum arat no arde kalis mum ha heewa ngala kalis enen wona en ngala mais to poɗɗen wadde ɗo wona ɗon kewɗen wadde par ce que sa ƴeewi hay investissement enen Fouta sa ƴetti tan exemple tade ko volet oɗon kaleten ko puɗɗeɗen nadde affaire hôtellerie ɓooyani ko mbattuɗa yaade Podor daña tan salle de réunion moƴƴo ɓooyani ko waɗa jaaha Matam ko mbattuɗa ɗon wadde tan daña tan pour tan wadde tan journée spéciale tawa jiɗɗa tan awa yiɗa ɗum wadde e galle jiɗɗa ɗum taw ko nokku tan moƴƴo ɓooyani ko mbattuɗen ɗum dañci wadde enen en ko ponnoɗen nadde on développement ɓooyi mais ko cuusɗen ɗum ɓooyani enen natɗen hen ko tawi hankkante tubakoɓe mbaɗi atteindre objectif mabɓe sa yi hannde kala appel d' offre mbaɗaɗo kamɓe gatto hen par ce que kamɓe kaɓe jooɗi ɓe milliard uji ɓe liggi ko ɓooyi enen ko hannde ɓooyade ko puɗɗiɗen ligga min hannde so appel d' offre waɗanoma ɗo yedde Piindi tan wiyama joni eɓe cohli réservation walla eɓe cohli enen ko ma mbaɗɗen ni gummiɗen eyyi enen ko ma memeɗen seeɗa or ça ne devait pas se passer comme ça par ce que kalisaji kewɗi nan ɗo henne bonne no nanne ɗo henne wone secteur aji koye secteur hôtellerie ɓurano wadde rentabilité te emploi so tawi kalten ko politique d' emploi hôtellerie ko wawi nawde e yimɓe ko kala hôtel mo ƴettuɗa ɗo e Sénégal ɓurɗo mayde ko boni temet tato neɗɗo nani hen liggo ɗum ko hôtel foof ɗum ko hôtel foof tawi ko 5 étoiles par ce que hôtel tan natta tawaɗon métier ɗe foof hande Piindi TV tawata ɗo ko journaliste technicien reporter ko way noon mais hôtellerie hôtel joni sa naati ɗon métier ɗe fof a tawa ɗon menuisier a tawa ɗon mécanicien a tawa ɗon soudeur par ce que te wona aɗa dawa hen hannde aɗa jooɗo janggo kamɓe fof c'est des contractuels ɓe jogui ko salaire aji donc on milieu foti ko waɗede promouvoir malheureusement noon ɗon ko gonga beele wona noon wona faladema ko gonga woni enen mbiyen Fuutankoɓe woni hen jagguiɗo hôtel tan mataw so wiyama hôtel tan mbiyata ko marak deytali hay neɗɗo suusa nawde hôtel wuuro mum tan wiyata hôtel dal jahowo toon mbaɗan sehilam Djiby Dieng o ko bandi mi rokkuma yeru eyyi mi meeɗi wadde campagne goto pour nde école amen udditi premier école amen mamin dañi nde udditi pour wallude sukaɓe no dañori formation par ce que mi yaha ha tawmi min Fuutankoɓe kewani e milieu o hande sukaɓe men kala mo mbiɗa holko mbatta wiyanma ko santé mbaɗanmi suivre walla ko économie walla mbaɗanmi suivre ko ɗen gueɗe mais pour nana mbiyoma min ko hôtellerie et la restauration ko informatique en ɗum tan nanata des métiers ɗi ganduɗa sa yalti pour ni daña to dawɗa ko probléme goto mo foyi ɗon koye bureau bo watta hen allez-y or hôtellerie ko métial ngal gandanɗa so Allah wallima hen e secteur aji ɗi woodi hen dawowo o mi toñani maçon comme commerce o comme journaliste o c'est ça métial comme ko métial hôtellerie ko a jogoto métial ma naata e nder monde oɗon aɗa wawi wonde maçon gara naata e nder hôtellerie par ce que e nder hôtel maçon eɓe nan toon kamɓene kadi eɓe jogui par ce que hôtel aussi ko entretien maçon o électricien o goto foof finat no ƴeewa tawi ko maçon o ƴeewa holto potmi fewnidde hannde est ce que wonko boni ɗo e chambre uji ɗi e oluji ɗi e resto ji ɗi e gasata technicien o ko noon lampaji ɗi clim joguiɗo ɗum o ko noon goɗɗum e goɗɗum goto foof domaine mum ko kañum toppitto holno yarata ɗum ɓen foof kadi ndendi e nder hôtel defowo o carwowo o lawƴowo kaake o pittowo poɓirowo o ɓen foof nana e nder hôtellerie et pourtant boowal métial sa joguima ngal métial boowal a wiyatake haydara
mbiyeɗa ka joguiɗo joom et pourtant so tawi beccal ngal batta ɗum exercé koye nder hôtel tan woni yitere nde ƴewreteɗa te hôtel wona haydara so wona ko ɗeɗo gueɗe rek hôtel ko ari aɗa e nokku aɗa woni tumaranke walla aɗa jeeyani e nokku o cohla hoorema mbiya daro mi yaha hôtel mi foftoyo walla daro mi yaha hôtel no neɗɗo ma herta galle mum yeru tan waɗa suudu nduɗo wiya ndu suudam min mais ɗum ɗon noon ay bamode ko toon noon jinnomi arde ay ɗin cuuɗi noon hannde ko ɗin lebti hôtel 80% e ko lebti hôtel aji ɗi ko ɗin par ce que mbaɗono joni ceerno dia ko opérateur e affaire mi nani aɗa haala joni e affaire ko fati foncier ko way noon joni omo wawi hebde omo hawi hebde wone martaba e ligguey o mais o wawa wadde recevoir yimɓe fof bureau makko joni noon o liye kankone o rokka hôtel aji ɗi gueɗal mumen o mahata ko résidence makko banggue kanko somo maha o wiyata ko pour hoore makko pour wawa dañde to waɗi recevoir yimɓe pour foftade so ɓoyi tan o watta ɗum commercialisé o teyatani somo watta ɗum milieu clientèle o teyata par ce que o wiyata ko ɗo joni no wayi mawnude ni min hande waɗi France wona ñande fof garatmi ɗo joni kay darɓe ƴeewa banaɗo Aissata Dia mi fawa ɗum ɗo to yi client fof kam ƴetta ɗo nana hankkande suudu 20 000 suudu 15 000 suudu 10 000 joni noon mbaɗano bamodi ari wiya a hôtel jarata ko 159 000 par nuit walla 160 000 voire même goto fof e tarif mum wiya ɗum koye jarani wadde mi yaha to résidence jaaɗo tan mi wala ɗon te hande ɓe mbaɗi feere ha kamɓe joom résidence uji ɗi e joom lieuji privé ɗi ɓe mbaɗi feere ha kala ko hôtel waɗi hande janggo ɓe ñemtinta c'est à dire nden won lix nden tawanɗa ɗum tan koye hôtel andi résidence kadi saaha beela wona ɓuurani hoybude taw hôtel joɓata 50 000 gara joɓa 10 000 walla 15 000 kono ha joni kadi waɗa gotum par ce que mi rokkuma joni yeru bamode résidence sa waali hen no wawi 4 heures du matin so woodi ko heptima walla 3 heures du matin woodi ko heptima lawol fiima ka opérateur manam an ka neɗɗo daraja ma heeɓi to gandanɗa ala waktu ma sohletake walla ala waktu ma sohlata ɗum joom martabaji no gandi kalatmi ɗo ko baɗo kam no dendam cam mo calminmi joni o wawa andude ɗen gueɗe kañum sikkata jamma ko pour ɗanat tan or yimɓe ko ɓuuri hen hewde à 80% wonto gueɗe wonto jetti hande e aduna o gueɗe men ko jamma tan mbawi ɗumen wadde joni noon aɗa wone hôtel aɗa waale hôtel noon sa sohli chauffeur 4 heures du matin a heɓat sa sohli médecin 3 heures jamma heɓat te ko vite fait koto joɗɗa ɗo tawatma sa jippima tawi joni noon est ce que résidence no waɗi ɗum est ce que résidence joni aɗa daña médecin n' importe quelle heure est ce que sa heyɗi 24 sa heyɗi hakkude 3 heures jamma 4 heures jamma aɗa jogui room service mo téléphine tawi ko résidence mbalɗa ala et pourtant hôtel aɗa jogui ɗum hôtel aɗa jogui tous les garanties min hande hôtel somi ƴetti chambre walla an a ƴetti chambre kala ko heptima ɗon hôtel o gaddi est ce que résidence o no waɗi ɗum so bagage ma majji ko hôtel o gaddi est ce que résidence no waɗi ɗum ala donc garantie ji ɗi hôtel jogui ɗi te kadi ko ɓuuri hen hewde ɗo e Sénégal résidence uji ɗi ko ɓuuri hen hewde mbimi de mi wiyani foof mais ko ɓuuri hen hewde ne sont pas valables par ce que ko bamo tan jogui kalis mum mahi galle mum tan ina waɗa recevoir yimɓe par ce que koye milieu o gonmi mboɗa andi minen amin gara saaha daña client tawa aɗa andi ko jomum harani no fewi aduna waɗi ko karɗo emo harani e karɗo seeɗa ɗum woni aduna karɗo seeɗa eyyi karɗo harani woni jayen ko harɗo normal jibi ko karɗo seeɗa tan minen nandi donc joni noon so tawi ko bagonnayam ina jiiɗi malheureusement ina jiiɗi dañde réunion ji walla ina jiiɗi dañde hoɓɓe walla ina jiiɗi to goni mais aɗa andi oɗo o wawa yobde 200 000 jamma mais ƴettanamo résidence ça varie entre 20 30 35 000 ɗon noon hankkande gaddama ɗon o ƴeewano wurti kanko andi no ñamirta kanko andi no yarirta l' essentiel an kam a wallimo ɗum taki min hande kala kalanmami e domaine o so résidence gonɗo ɗo so motel gonɗo ɗo so hôtel gonɗo ɗo so lieu sah tan baɗaɗo tan ni tan tawa wona hôtel wona résidence amin gandi par ce que ko domaine amen tigi rigui ɗum noon mi accat gaccat mbo jahajah oɗo o reemi lowre mo yajde no fewi ɗum pewati jahajah goɗɗo hande ina teska to banggue jeeygu tereji ko hen dillota ina teska hen caɗele wonde o cooda galle tawa yimɓe sappano coodi ɗum kono kadi ni cooda galle mbayrata tan ɗum ɗo ñande tottoɗa kayitaji mum hay ɗum ne mbiyeten ko attestation keɓata bon hande hol gurdam mum eyyi Baye Modibo a salminama a juurama ko kalɗo ɗo ko toɓɓere wonde fayida ko toɓɓere nde ganduɗa hoorema hande ne tampini yimɓe foof tampini julɓe ne tampini kadi miskine en neɗɗo sodat galle muɗum jooɗo 1 an 2 ans sikka ma toon kañum jeeyi galle muɗum rendina kal muɗum
ko Allah hokki ɗum ko so 50 000 so 100 000 so 500 000 so 1 million aɗa wiya aɗa fiya tuufeeje a fiya tuufeeje pawa tan gonɗo aɗa wima noon o fota fof ɗo ko min jii ɗum noon nder ɗum ñawande foti safrude ɗum ko wonɓe dow ɓe ay so wiyama so memama état tan yimɓe mbiya noon Sénégal eɓe kewi koɓe goytanto état mais wonko ganduɗa hoorema ɗum ko état jeeyi goɗɗo fota wadde ɗum minen komin goni agence uji min goni agence uji goo fof emin jogui droit yeyde mais dow gueɗel eko leydi so tawi a tottama terrain walla a tottama galle ya yeeye mais haadema yeyde terrain walla galle o mais waɗmo ɗum ɗo darmo ha para ha ganda oɗo to fawi ɗo ne leeri pour ça yi janggo jama mbasa dañde probléme wonko kalɗa ɗo joni ko waɗi importance mbiɗa est ce que min mi meeɗi noddede police walla goɗɗum ko way noon kalamo koye télé en ñagaki ɗum Allah en diɗaka rewi on touche du bois so tawi ɗum ko bois wonko jamɗi kono ko hunde musde par ce que haysa an a heɓani ɗum ma yi keɓɗo ɗum taw ko ɓatti ɗum ene wawi ni taw koko toña hen donc ko hunde nde ganduɗa hoorema ko hunde musde mettude kadi aussi réglude eyyi hunde musde mais ko mettude réglude ɗum noon ko état tan ko jimmi haalandema ko ɗum woni ko kalta ɗo ɗeɗo balle ko ɗeɗo balɗe so tawi aɗa hokki sa waɗi kam premiére tal ɗum to wiyete cité Sérif Abdoulaye Thiayoloy ɗum ko VDN 3 yimɓe fof tini dille ɗe ko minen daari hen min mbaɗi ɗum porté pour min kaɓano jomumen ko yimɓe ɓe ngala doole bamoɗo ko baɗono ma e baɗo mam tan jayen kam komin tecci ha paari a faami yo Allah hokku en wade ɗum ɓayni ko hunde nde ganduɗa hoorema so tawi en jawani ɗum ummanade gueɗe ɗiɗi ne mbawi bonnude Sénégal leydi ne jeeya hen ɗum komo yahata hen walla mo wonani hen wawi ɗum haalande mo anda ɗum kono jaaho hen jamma e ñalma suka kiiɗi wallahi ne andi ɗum noon holko waɗata wona faladem holko waɗata neɗɗo sooda tan wiya goɗɗo soodi ɗum ma ko yeeyoɓe mbasi nunɗo walla ko holɗum holko waɗata ɗum aɗa andi jeeyoɓe sa hawre demdemɓe walla hawre sosoɓe kañumen jogui kañum no jeeyirta façon no jeeyirta jang ɓe ngala hen kam fof ne hen sa ƴeewi tan ne hen kono mboɗa herta ɗon ɗon seeɗa quoi ɗon won jangjamo gonɗo gallamen bamodi ko ɓuuri leerde ko état fawiɗo kurellaji kewɗi holno ɗi mbiyete domaine national kay haali hoore muɗum impôt e domaine holko yahata holko tagui impôt e domaine no waɗe ha ɓene ene mbaɗa enrichir ne daña haalis ene daña des hectares et des hectares holto ɓe dañi ɗum koye leyɗele janane domaine wonko ganduɗa hoorema ɗum ɗo ko état jeeyi leydi ndi ganduɗa hoorema ndiɗo ko état jeeyi wonko ganduɗa ko yimɓeɓe koyemen jeeyi ko ɓuuri sirde dal e kayit ɓurɗo leerde mo neɗɗo jeeyi woni titre foncier TF haali foof saɗa jogui kayit ma labɗo ko an jeeyi galle ma an jeeyi terrain ma walla an jeeyi hectare uji ma ko ɗi mbawi fodde foof taƴa mbaɗa morcelé aɗa yeeya ko toon woni probléme o ɓe tottotale jeeyaɓe ko ɓen jeeyata jeeyata probléme daro hay titre foncier joni daña probléme impôt e domaine ko nanta ɗo ko nawa hen cadastre ko hen jeeya mbaɗa hen hay descos ko bandiraɓe meɗen yen kaal gonga descos joni sa yeehi a yiyat joni woda to neɗɗo maahi ha para descos aɗa heela wontoɓe pay ɗum mais nak ko so tawi wonti enen fof ken Sénégal naaɓe eɗen jiiɗi wallodurde so tawi neɗɗo maahi haade mone helde noddemo noddon jeyɗo biiɗo kañum jeeyo beele wattani guila haade mahede mbaɗon nden jonde kamɓe ɓe garat tan ɓe garat tan ɓe binda walla ɓe keela neɗɗo haade mumade haade ɗum yaade ha ƴeewa ko ɗum woni kalatoon ɗo sa ari neɗɗo tottima ko wima délibération hoto ummoto ko an waɗata to hoorema délibération délibération wonto ummoto ko waɗa tamponné kay leeri holko tagui yimɓe neɗɗo wiya oɗo ko terrain am ɓe gara ɓe mbaɗa ɓe ɓetanma géomètre ara ɓetanma nawa mairie tampanma waɗanma indema e foof ma wima kayit ko anji garaɗo maha neɗɗo goɗɗo wima mahata woy sayo ɗum réglaka probléme leydi ko ɗum woni hande probléme majeur ɗo e nder Sénégal ko yimɓe kala ɗo ko foof ñamde ɗi yarde ɗi tout ça ɓe kalani probléme o fof ko leyɗele ɗe jeeya neɗɗo ha para an hoorema so tawi wonti ni ko an aɗa yeeyi neɗɗo o te aɗa sirma ko jeyɗama ko an wonto powɗa ɗum to leydi mais nder to anda ko wonton ko par ce que jeyɗo mbiɗomo ya yeyanamo ko on tottuma kayitaji ko on nannanma vaut mieux que neɗɗo hade makko e yeyde neɗɗo tan o ƴeewa an jeeyow galle walla ƴetta responsabilité sa yeeyi neɗɗo galle o dañi probléme ko an jogui probléme o ƴetta responsabilité ma jaaha hen doga hen mbaɗa hen tout ça kono won hen ɓe gandanma mbiyatma ko min mi yeeyi mi gasni mi paari hen mi paari
ɗum fof wonko suuɗi ɗon ko mbiyatmami ɗo ko joni cité Serigne Abdoulaye Thiawla ɗo ko ɗum woni ɗon wonko waɗi ko ɓooyani ko diwan Dagana ɗon kay gasani taw ni hannde ɓe poti wadde gila e temps Ablaye Wade leydi wadde sitting pour dogde ɗum par ce que tottama woɗɓe joguiɓe doole nan toon jooɗi ene kuufi deydi mumen ene jogui haalisaji ha mbi tab ene kaɗa miskineɓe jeyde galleji mumen président de la république windi ko lettre wona min noon wona min haali ko ardiɓeɓe eɓe jogui lettre o ko président waɗaniɓe lettre o wonde tereji mon ko onon jeeyi yoɓe totti ɗum walla yo ara waɗe régularisation mairie nan toon mairie Malika ne woodi maire kay sa darima a yi commune ma daña probléme ido darade hen janggo jaam so woɗɓe gaari mbawa waɗi affectation hay so fof toon foti rewde wallahi ɗo joni to kalam ɗo ko joni domaine affaire koko jiiɓi hanki eɓe ponno joddade sahe ɗumen pour ɓe kalde mumen affaire gonɗo toon 23 omo jogori addude musiba mawɗo so tawi mawɗo leydi o emin ñagomo so tawi wonti omo heɗo walla wonɓe sara makko ene keɗo par ce que neɗɗo saɗa yiɗi wallude ɗum saɗa yiɗi ɗum aɗa yiɗi wallude ɗum tinani président ɗum ɗo tinani ɗum so tini ɗum ɗum ɗo omo foti darnade hen o haalna yimɓe ganda goto fof anda to heeti mais ni o jogori wadde ha o yaaha woɗɓe gara jooɗo noon ndesat jooɗo e deedi miskineɓe comme ka Dagana tan no wayni diwan mum no wayni oɗo ɓurɗo jogori wonde gila e temps maître Ablaye Wade cukalon tokson mbaɗa wawi yaltinandema ɗo image goto mo ganduɗa cukalel gotel guel ganduɗa hono yummum ala doole e bammum enen dañi toon terrain muɗum enen jogori nilirde ni comme ça joguiɓe doole han jogui en dekkuji mumen e doole mumen ene jogui tan banque ji to naaƴi foof totte haalisaji ko ɓen jotto hannde e leyɗele miskineɓe ceerno ɗumen tottude holto Sénégal fayi Sénégal hanki wona ni wano Sénégal hannde nana jiibi Sénégal janggo holno wayata mawɓe men ɓe yooɓe gummu ɓe gummuno ndiɗo leydi eɓe inna hen yimɓe hewɓe mi haalta par ce que ɗum ɗon ko wadde accusé neɗɗo o mi wiya innata hay inde goto kono goto foof ne heeɗi te halpureɓe ne ɓuuri hen hewde ɗum no yooɗi holto halporo yahata han watta jirdude e leydi e miskineɓe aɗa jogui ko joguiɗa ko ya waɗe gal leydi wuuro moɗon walla waɗa leydi ɗum noon en ɓosat seeɗa ceerno ɗum ɗum mbeɗa andi est ce que wona jaja poɗdirte toon bo min ɗum cikku mbeɗa wona jajaɓe joni noon fof nan toon ƴeew séréer nan toon joola nan toon jaagu nan toon goɗɗum nan toon ko sénégalieji rek e sénégal nayi fof koye sénégal pinat joni e nder gollal ma beele an a yeeyani neɗɗo galle o yi o dañi hen probléme galle mo jeynoɗami o won goɗɗo jeyɗo ɗum walla won garɗo wiya kañum jeeyi an e ko ɗum jimi waddema expliqué wonde jeeya galle ha paara neɗɗo goɗɗo ara daro wiya kañum jeeyi ɗum min dañani ɗum taw alhamdulillah bara wona tan aɗa woni jaja tan aɗa yi jaja tan aɗa manta hoore ma haalane won haala anecdote goto eyyi wona pour joomum ara wiya jeeya wonto min cottono terrain wonmo jeeyan wonmo coɗanomi terrain terrain o woni koye lawol on aɗa andi wona neɗɗo ari wi ko min jeeyi waɗa koye lawol ɗum woni ko to wiyete to deeni jeeyi mi haalama précisement jeeyi toon ko les sapeurs ene waɗi to ganduɗa hoorema koko foti taƴede lawol bandiraɓe men fulɓe wonɓe toon ɓe eɓe jeeya eɓe jeeya haaɓe naati e lawol par ce que lawol ɓaɗane yaaji tan ɓe naati hen eɓe totta ɗum woni ko yooɗani ɗum seɗen kaala en kalta tan pour ko woɗɓe mbaɗata walla goɗɗum enen e koye men eɗen hen eɗen mbaɗa ko ganduɗa ma yooɗani te aduna koko wirti ɗon ha paari terrain o nde min gari toon ɓe kolli min ko plan ɓe mbi min ko woni koye lawol jeynoɗo min o koye makko paami direct kalam mum kanko ɗo ari o daari o waɗi accepté omo jogui leydi gondi o changé on ɗo ɗum ne waɗi fayida kono ko yeeyete ɗo chaque jour neɗɗo yeeya neɗɗo terrain walla 2 fois walla 3 fois ɗum ene fatta ɗo nanɗo ha wi teɓ te kadi ko joguiɓe doole woni hen ɓe ganduɗa ma mbiyeɗa sa eɗi jaaha to mbeɗa foof jeeya neɗɗo terrain wallahi a faami terrain o dañi probléme duttoɗa e muɗum wona dumdema fat jeeya hami yaha to hami yaga choose de reedo wiyatma ko sa ƴewama jiɗɗa min waɗi ko mbaɗa noon mi gasni tottimi kayitaji saɗa wawi jaaha mawya holno ɗum neɗɗo holno ɗum haalirta ɗum neɗɗo beele onon yewɓe tereji e nder Dakar beele oɗon jokkodiri bon ene waɗi jokkodirɓe waɗi ɓe jokkodirani agence uji ɗi wona jokkodirɓe ɓe jokkodirata koye gueɗel gotel eɓe jogui koɓe jeeyata ɓe kaldo nder koye men ɗiɗo temps uji noon to banggal Kermassar to ene waɗi affaire goto puɗɗiɗo wadde quoi association pour des agences immobilières nana yaha seeɗa seeɗa mais wona ko heewi doole nde wonno hannde gonɗen koye temps politique affaire uji mbaɗi ni so waɗama wiyama yimɓe gaare hana so dente kala to kewi tan wiyata ɓeɗo koye politique ɓe payi min déjà min ko ɗum tagui mi waɗani hen suu jinmi ko au moins ɓe gacca ha ɗum ɗo ɓenna so tawi ne tiiɗe mabɓe ɓe gara min mbaɗa ɗum ɗon c'est très important kadi min pawɗumen dow gonga
ndax wonɓe gandanma mbaɗata ko bubbo ko mbiyata ko tan wonnade wutte politicien gare yimɓe mbaɗe dendina yimɓe ha kewa pilma jaaha tota politicien koye nder Dakar jogui ɗon nokkuji walla ne yalti Dakar si ne yalti Dakar par ce que ne yaha ɗo joni ha Mbour ene yaha ha Thiès mbaɗa yaha ha Thiès ko ɗon noon kam kalmi so haalal Mbour kam e Thiès kam fewde ga ko nande ɗuretno kadi tubab dialaw en anani eko way noon emin jogui toon leyɗele ɗe gandanma minen jeeyi yimɓe so haalal te kadi guila nden feere joni machallah kayitaji nana pewne min nagani hen hay haala goto bamodi ko jinmi haalandema rek ko ganduɗa hoorema so tawi wonti yimɓe ne mbawi oppude hen haqqille neɗɗo sene yeyma terrain so tawi hande an sohli terrain a arayno wona min tan yeyatma foti ko au moins ko maayi ko ɓiɗi ɓitti ko foof ɓaade wonti wona sinno ko titre foncier mum il faut ko jaaha notaire mais ɓaade ko kayitaji goɗɗi ɗi gandanma wiyete ko délibération walla notification acte de vente acte de section affaire noon bayen bay ko luɓal bay ko domaine jeeyi titre foncier woni gongo keddiɗi ɗi foof ko aɗa nanna pour janggo e jaam mbawa dañede ko bayi noon ɓuuri hande hewde non bayi ɓuuri hewde kono bayi mo jiita ɗo no foof ko won bayiji ko yo Allah yaafo ko neɗɗo waɗata tigui rigui peeje muɗum pour wawa e wadde ɗum ɗon wadde ɗon gueɗe yaha yeeyoya yimɓe ɓe ganduɗa hoorema janggo e jaam ne dañi hen caɗele donc vraiment ene waɗi to ganduɗa neɗɗo so rewi ɗon omo wawi dañde galle taw dañan caɗele ɗe tigui rigui joni noon mbaɗa andi en pouftora hojomaji ɗi wayno goɗɗi il faut ko rokka en ja gartaten ko ja goɗɗo tan mbiyeten en mbiyata o ja mbiyen ja goɗɗo hol diplôme aji neɗɗo jogoto wawa wonde hôtel guilay formation ɗo guilay formation formation hôtellerie kam no yiiɗa sa yiiɗi wadde ɗum yo taw kam au minimum tawa a dañi bac a dañi BFM dañi bac école aji ni ene jaaɓa ƴettude BFM tan kono kam ene ɓuuri classe naniteji waɓe namen ɓe firdal ƴettane aɗa andi leydi kam réalité mum foof kala meccal ngal garngal e leydi a jaɓat wadde négocier réalité leydi ndi ɗum noon wona onon tan eɗen jogui probléme hande ɗo woni holɗum woni jagde ko joni ko hakkude 2000 faade joni yimɓe hewɓe cuusi ƴettude suka mumen no nanno ɗumen école aji surtout to men to enen mais nden sikkete ko école jeeyi ɗum tan ko waɗɓe ɓe kono noon sa ari leydi a tawi taux d' alphabétisation o wona noon foti quel que soit an ko mbawɗa addande leydi ndi a ƴeewat on réalité ni ɗum tagui kande cadre uji ɓurɗi ko ɓuuri hen hewde e cadre uji wande waɗɓe retraité e hôtel nana keɗo ko kalanmi ko woni hen jangguɓe kono woni hen ko ɓuuri hen hewde janggal calmini sehilma Abdoul Malik Diallo mi salminimo o waɗi kam surprise hecci hanki surprise baɗɗo fayida mboɗo weltinirma ɗum aussi mi mboɗo waɗamo remercier en passant ko an haali haala makko ɗin ka banno Abdoul Malik joni e waɓe no mum seede ɓen ko seede hande saɗa haala affaire fayida hôtel hande ko kamɓe par ce que kamɓe ɓe jogorima ɗum jogol moƴƴol hande noon ɓe mbaɗi retraité won hen continue nana mbaɗa servir Abdoul Malik par exemple kañum woni directeur voile d'or ainsi de suite waɓe no makko mais ɗiɗon cadre uji hande so mbaɗi disparaître mboɗo huuli par ce que meccal ngal natti rokkede guila e jangde nde natti rokkede haqqe mum mo handi hande pour gona maîtrisard e meccal ngal il faut France il faut Canada il faut Amérique et pourtant to Sénégal heeɓi hande ɗo aɗa foti wawde jooɗade ɗo tawa yaltani a yaani hay leydi gondi hay gotiri jangga ɗo meccal ngal ha gona hen au cadre kono weeɓani joni noon e nder réalité jomumen manque jangde nde tahat ƴewana mbal neɗɗo so fini tan wonko cam o haali gonga o wi neɗɗo ko gonga o wi neɗɗo wona no wayni dartete mum nono ko haqqille o dartete makko aɗa yiiɗo joni mo janggani taw ko joguiɗo haqqille so waɗi quand même hôtellerie wone métier ina wawi yaltude hen exemple wona hande plongeur mi rokkuma tan yeeru plongeur ko kamɓe jogui kala ko fate ko lawƴete e galle palatuji kasuji par ce que hande foof ko machine aji hôtel kam ala joni mo jahata tawa ko comme temps ancien nanggude plate tan aɗa harƴita no hayso jaayen battani ɗum gasi Allah kala hande hôtel mo jaaɗa ko machine aji lawƴata an ko bouton ngaji tan janggata ɗum ko ɗum tan woni ɗum ɗo ko kolleɗen hojomaji kon ko gasi kono noon a waɗat résumé tan gartanamine hakkude ma e Amadou Ba wonɓe ganda won wiɓe ko ni wona ni ko ni gartata minen hakkudeɓe 5e président de la République du Sénégal yalla yettin ɗo kalɗa ɗum eyyi ko ɗo aussi ɗo jottoɗen kadi mbaɗen feete victoire o en garin ɗo kalɗen choix o mbiɗen pourquoi pas ko Amadou Sisi ɗo Allah rokki hen hakkuderde he Amadou waɗama joni noon relation wona ɗum waɗi important ko andinde yimɓe andinde leñol ngol golle jonti golle dal mbamodi jonti ko joni noon leñol ngol sohli hoore mum yooɓe daro yooɓe dado
kala ɗo ɓe nannuno juuɗe maɓɓe waɗat barke sodaɗa tourni leydi ndi tan aɗa wiya ɗo non ɗum ɗo won gotum mi sodaka de Amadou tan Amadou mi sodaka tourné oɗon dal bamodi hay goto sodani tourné oɗon dal premier ministre jooɗi mboɗo salminamo mboɗo yettamo mboɗo salmina joom suudu makko Bili mboɗo yetta ɗum mboɗo salmina équipe o fof so wi mboɗo lima ɗo mbalani te temps o koko gasi mi calmini Nickel Nourouddine Nickel mon frère mi salminimo mon frère eyyi mi salminimo neɗɗo moƴƴo Amadou wimin tan ko kala jiɗɗo walludemi yo yaa e terrain he liggo enen noon nanɗen ɗum tan eɗen mbaɗa tourné eɗen jaa yimɓe hay dara non par ce que aussi wonko ganduɗa bamodi sa tottama won wasata tawa woodi tottaɓe ndeɗe jooɗi min mi gomani ɗum ɗon honnêtement kadi sikkoɓe ko mbatten e politique ko foof action ngaji ɗi mbatten ɗi foof ko tottere taki eɗen mbaɗa ɗum ɓe ganda ko keewi non Amadou won wiyannoɓe Macky Sall au cœur ko gonga Macky Sall nak ar Macky Sall ɗo eyyi o wi yimɓe mbiyanno Macky Sall au cœur président Macky Sall au cœur kanko ari o wi c'est pas la personne du président Macky Sall qui est important mais c'est le Sénégal ɗum tagi o windi deftere makko o windi le Sénégal au cœur hande aussi je dis Macky au cœur le Sénégal au cœur mais Amadou Ba au cœur hakkude men e Amadou Ba ko choix mo ganduɗa ko Allah waɗi ɗum en mbaɗani o waɗani mais ko Allah waɗi ɗum engagement mo ƴettuɗen auprès de Amadou Ba o wona min waɗi ɗum wona Amadou ko Allah waɗi ɗum engagement aussi de faire gagner le candidat Amadou Ba le candidat de la coalition Benno Bokk Yakar Amadou Ba de gagner Dakar ɗum ɗon ko engagement personnel ɗum tagi tourné o kala kalɗo hen ko haalata hen kañum libre à elle ou à lui enen kam ko ganduɗen tourné o jibin ɗum tan ko gueɗel gotel ko envie d'aider et on va aider mboɗo ñagono Allah Amadou yo Allah rokkuma gagnade Dakar puisque Dakar ɗeɗo o dumunno foof on l'a perdu mais oɗo élection min mbimi ko on va gagner Dakar konngol ma mbayni salminde encore une fois yettudema bamodi notre frère et ami mi wayri ɗo kono mi wayrani ɗo saabu min relation mi sutta ɗum eyyi relation mi sutta ɗum je te reconnais gueɗel ka bawɗo yidde ka bawɗo nangude sa inviti neɗɗo gotol on jokkodiri gasi a woppata ɗum min koye on sens jeeyami guila Allah waddi en à travers notre sœur ñumma mboɗo salminamo ko kanko wonno sababu ñumma ba de Safina consœur mon mboɗo wiya guila o waddi en koko yoti tan jiyanmi koko feewi tan jiyanmi mboɗo ñaago émission o nde Allah ɓurata rokkudemo kadi doole o ɓura wurde o ɓura wadde existé Amadou Ba waɗen participé tan non premier ministre Amadou Ba goppata ko haw wona président so waɗi président wara jooɗo ɗo mbaɗat émission so Allah jaaɓi an digmi ɗum de marɗo ɗum ɗon so Allah jaaɓi yo Allah yettin duwaɗe ala si Allah yettin mi salmini noon pour terminer sœur am ɗoftuɗomi ɗo gonɗo sababu ni hande garagalam ɗo woni Aissata Dia mo garduɓe o mi salminimo merci beaucoup Dia joni a waɗat hayso tan une minute garta e tan hol wasiya mo mbasiɗa yiyoɓe galleji hande mbaynoɗa ko gasi ha laaɓi o rokkumen tan ok donc Bamodi min ñagotomi ko yo gouvernement o walla yo l'état o yo yeccito yimɓe ɓe ngala doole ɓe ɓe ganduɗa hoorema nana ñoƴƴe nana piye nana kaaɗe droit ji mumen te ɗum mbaɗa sikki président Macky Sall son excellence o yiyani ɗum mataw walla ganani ɗum kadi wonɓe sara makko ɓe mbaɗa andi ɓe kalatama ko goɗɗum kono ɓe kalani ko kewi ɗo ko Allah waddi noon mi hawre oɗo Dia Diaho Abou Dia walla mbiya général ɓaɗo mo ɓatti premier ministre Amadou Ba te nan ɗon ene foɗno yidde heɓde leydi minen min mbawi wondude koye ballowo min mbawi wondude koye jurmotoɗo min mbawi kadi aussi wallondude komo ganduɗa hoorema ene yeccito ɓe ngala doole ɗum ɗo noon ko nelaw e makko kanko oɗo joɗi kanko général Dia te yo wat feere o heɓa Amadou o haalde muɗum ko 3500 famille 3500 parcelles wona famille 3500 parcelles no foti chaque parcelle waɗata neɗɗo ene wawi wonde 5 ne wawi wonde 10 ene wawi ɓurtude ɗon ne wawi wonde 3 kono donc c'est des milliers gon toon nana jogori haɗede tereji mumen te ko joguiɓe carte d'identité ko wotoɓe on nani on ne leeri yo tinnu kankone o yeccito cité Sérif Abdoulaye Thiawlaye digga ba Diallo ba e ko way noon e goɗɗi bannon toon to Malika to o fawa hen junngo makko en tant que premier ministre o ƴeewa haaldude bandiken ɓe yoɓe tinno ɓe waɗi ɓe wonɓe ɗon ɓe joguiɓe alhaaliji ɗi guila e domaine ha e cadastre ha descos et tout yoɓe mballu min ɓe goppa julɓe jeeyɓe toon kala mumen kala au moins guura poofa seeɗa wona kamɓe tan poti jeyde to waɗi fayida ɗum ko kanko nelmi ɗum kanko Amadou Ba
yo yettinan min premier ministre par ce que o yettin ɗum kadi aussi président so ɗum ɓenni ɗo ko hannde woni deuxiéme fois min arde ɗo kono ko galle men ndax mbimami ƴettuɗo jawdi mum o ene waɗa ni o omo wawno wadde ɗum otoji walla waɗa ɗum e galleji walla wattude banque goɗɗo mais o ƴettu ko yimɓe yo ngar yo tinno gummono leñol ngol ɗo mi yiyanɗo ko haala goɗɗum ko wona ɗum ɗon ko yo ngar ƴeew kala kene fewna sénégal jeeye hen politique minen komin waɗoɓe politique mais min jiiɗa wadde politique politicien c'est pas sûr saɗa waɗa politique jadara komo ganduɗa hono jogui engagement kadi janggo e jaam sa yaade mo a nimsata hersata merci jarama kono noon ɗum noon kanko noon kam oɗo lettre kam ko lettre pour l'instant lettre haala te mam tottuma lettre écrit inchallah kono yo yettin ɗum ceerno Amadou ɗum noon tonngode temedere e capanɗe jeegom e ɗiɗi émission o no weeli goto hen foof waktuji ɗiɗi jonata e mum saabu goto hen fof gando e domaine surtout mbo haalata o a ƴettat o mbiya ɓuuri welde tawa o kadi ko noon Aissata Mamadou Djiba Dia ko bani men debbo wona bandi debbo mo ganduɗa hannde hayso tawi Dia eɗen jokkodirno e mum ko kay artir ɗum ɗo hannde ɗum noon en beltoto kadi konngol mbaynigo ko Alassane Djiby Samba Amadil toon to Kawe kay addani en ɗum o wi so tawi o wi won paɗɗuɗo jombajo ina ara e cuddungu kono noon kala garɗo ko jombajo namnoto o wi won paɗɗuɗo jombajo ina ara e cuddungu kono kala garɗo ko jombajo namnoto ceerno Sidi Mody mo Orkoƴere o wi so tawi a jooɗima e waande a ñohi leydi andu a tinama heddi ko mani goltinteɗa ceerno Sidi Mody o wi so tawi a jooɗima e waande a ñohi leydi andu a tinama heddi ko mande goltinteɗa en calmini général Ba eɗen gandi ko goto e almuɓe mabɓe gonɗo ɗon caserne Samba Diéry Diallo kono kadi ɗo ko général Dia en calmini capitaine Diop capitaine Ba kaaliɗo Amadou Ba mon ami mon frère mi salminimo dogoɗomo faala ko ndelam kuɓɓam tonggode temedere e capanɗe jeegom e ɗiɗi ko ɗo wayni ha saaha goɗɗo ɗo caggal to ko Djiby Dieng gorko mo Kanel e Kanoreji kono kadi mbattone makko hakkille o yeppema Allah jarama on jarama.